assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine Gannde Kese, on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalon mon e dendagal wondima no gonirɗon foof. En calmini dendagal wonɓe diine Gannde Kese hay goto en goppani goomu ñuɓɓudi e admiji ɗi foof. En beltanimɓe foof. En calmini dendagal heɗotoɓe namdotoɓe jabotoɓe namde ceernami on ɓe ko goto en goppani. Yo en ñaguima jomiraɗo waɗan jaam. En calmini hoodere pinal Badi Harouna Ba gardiɗo kuule juriste dental ngal e mawɗo Dia Moussa Yero Moussa Alhaji Moussa Yero Moussa Dia e dendagal woɗɓe ɓe goto en goppani. En beltanima yimɓe foof e tigui rigui en mbayri ceerno Cheikh Oumar Alpha. En calmini ceerno Cheikh Oumar praticien et professeur Cheikh Oumar Mboro onon fof beltanama e ceerno Ousmane Diallo e ceerno Ibrahima Diallo onon fof beltanama. Yo e tigui rigui hande yewtere meɗen yahata ko fate civilisation ngaji ɓooyi woni gila e gurnameje ɓooyɗe e pine ɓooyɗe e diineji gonnuɗi on ɗon saaha e ko nandi hen. Yo e ni woni yewtere men hannde haalata ɗo ko haala ɓeeɗo palmirnaɓe e ɓeeɗo saaha Mésopotamie e gandanɗa hoorema e sumérien woni civilisation sumérien ji e ɗum ɗon fof watno kay oyto banggue goyto maayo woɗe o oyto banggue leydi kan hano faade Syrie en to mbiyete Assyria en walla ko nandi hen. Yo e tigui rigui eɗen gandi e kala saaha eɗen jogui tendance wiide wonde diine e ɗeɗo tan ko ɗo puɗɗi e diine ɗeɗo ko oɗo fuɗɗi ɗumen e ko ɗum woni ko ganduɗen ɗum woni ko jangguɗen kadi e kono e ɗeɗo leyɗele e gueɗe kewɗe mbaɗi ɗo succédé woni gueɗe kewɗe ɓenni e ɗeɗo leyɗele wan noon ko nokku mo gandanɗa hoorema ina teska l'humanité ko ɗo ɓuuri wadde concentration to banggue science kañum no haaliri l'humanité woni neɗɗo adi feeñde kay dunde men nde ɗo dunde Afrique e nde o taaɓi o tacci o yeehi banggue Asie o natiri ɗon Europe e ni woni kanko oɗo neɗɗo o yeehi o yettoyi Asie o foof o natoye américaine e leyɗe aduna ngo fof o waɗi colonisé aduna ngo fof waɗi peuplé aduna ngo woni o hebbini aduna ngo fof ɓiɓɓe makko kanko oɗo neɗɗo eyyi to ari fof waɗa ko woppi ɗon yawtani civilisation ngaji ɗi gardi kono noon eɗen laaɓa wonde oɗo nokku tugganma leydi Irak e Iran e Syrie ha yettanima to e leydi Philistine e Israël woni ndiɗo leydi Misra ndeɗo jeerede faade Soudan e Éthiopie e Somalie e ngol ɗo didol ɗo oɗo diwan ɗo ko ɗo yimɓe ɓuuri wadde concentré e hay civilisation ngaji ɓoyɗi jiitaɗi ko wayno Babylonie en woni to mbiyata Babil ɗo laana annabi Nuhu ka to terno ɗo en gandi ɗon ko guure mawɗe gonno ɗon e guure baɗanoɗe satuji mawɗe e mahanoɗe ha towi e kanji fof ɗe tawama eɗen jañi tuufeje majje ɗe jañirno e ha o ñalawma hande nan ɗon sa yitana andi ko ɗo wonno e ko duuɓi ujunnaje kono date o bonani wan noon leydi ndi no wawi jillude walla cuumu waɗa saare nde bona e kono leydi kañum ala date hono no Simon ni walla jamdi ni e leydi ko leydi tan sa woppiɗo noon ko leydi tawata ɗon e duuɓi ujunnaje sa no leydi million ngaji leydi ndi woni ɗon e wannoon waɗano ko alano produit chimique e produit chimique ono wawi bonde ɗon duuɓi temedde joyyi duuɓi ujunnaje joyyi walla duuɓi ujunnaje sappo kono leydi kañum ala date woni ko ɗum mahirano ko leydi e ko kalkewji leydi walla kaaɗe cehano maha e yani en gandi nan ɗon e caggal nde laana annabi Nuhu ka mbiyata teeri nde e ni woni science noon haalata ɗum ɗon haalata tan ko ɗum ko min ɓeydi ɗum hen wan noon ko en tant que julɗo sono haala alay saago jubbora hen diine maɗa gam sababude ɓeydade e laɓɓinde ko kalata koko woni annabi Nuhu alayhi salam kaɗo laana makko nde teeri nde ɗo nokku nde ɗo saare mawde nde yimɓe mbaɗi ɗon wuuro mumen Mango eɓe ɗoftino e diine woni ɗeɗo diine woni diine gandanɗa hoorema jomiraɗo nelnoyo ɗo Nuhu e kono saaha foof yimɓe jejjitat yimɓe majjirte nelal yimɓe majjirte koye ɓooyi fof yejjite wannoon neɗɗo jogui ko intérêt e tuuya so tawi ko oɗo ceernajo reeni ɗo ɗeɗo diine kañum haalanta yimɓe ɗum ɗo ko ni wano ni kaari wino ni annabi o wino so yeehi ha ɓooyi kankone o ƴeewa wonɓe hen jiiɗi bonnude kankone wadda hen intérêt makko seeɗa woda ko ɓeydi hen ha heewa woda ko usti hen ha heewi ayi diine ɗe puɗɗo sarade hankkadi ne puɗɗo jiiɓade yaha ha ɓooya kankone so maayi goɗɗo ara waɗa noon ha ɓooya majja ni ne wano ni natta ha laaɓa kono fof wiyete tan ko origine o woni ɗon diine kaari ɗe woni ɗon on diine Moussa walla diine Samba walla diine Demba woni ɗo eyo kono noon e ni no wano no andiro kanko on ɗon puɗɗuno ɗum o sa findinimo wawi wimo diine ma neno taw ala wona ɗe gaccinomi ɗo ɗum kay har mi jiiɗi meeɗan ɗum accude yeru joni tan hande nelaɗo sallam ari tawi jumaji jamaji mbaɗa cowti yeeso e caggal
ina ngama rewɓe worɓe gandanɗa hoore mana kiima dina ngama e nder jumaji andi so yama nela ɗum ɗo diine l'islam e taka wona kam wonani accirno ɗum ɗon nden ko wargo wonno hen ko interdit ko mamnu neɗɗo suusa miijade hay wadde ɗum ɗon wiyata wona diine mum woni ɗo wiyata diine goɗɗe e ɗum fo hande jii ari hande yo ni woni aduna ngo noon ko noon tan wayi gila dawa dawi hunde fuɗɗoto ɗo tan puɗɗo si yiya ɓooyi ɓe jejjita ɓeyde hen gueɗe kewɗe ha ɓooya kadi ni woni jomiraɗo nela kadi goɗɗo ara siftinde yimɓe walla neɗɗo goɗɗo awara proclamé wiya ko kañum ko annabi e wona gonga walla fenade ara wona siftinde yimɓe enno koko moƴƴi walla ko boni o wona e ƴewtamo fewnito jikkuji o añi hen o haaɓe hen hen saji waɗa réussi o dañay tan ko yimɓe seeɗa so dañi ɓeeɗo ndewe makko ɓen moƴƴuɓe seeɗa kadi moƴƴina woɓɓe kadi ha woɓɓe heeɓa moƴƴo eyo joni noon mbiɗen wonde oɗo nokku oɗo diwan woni diwan babila waɗino lamɓe mawɓe ɓeeɗo lamɓe waytone lemroden ɓurano wiyatamo ko namrod bun kan han yo donc kankone kay lamɓe mawɓe o jeeya e lamɓe laaminoɓe babila woni ngoɗo wuro babilone faade gandanɗa hoorema gomora ene guure goɗɗe ha keewi ɗo kadi en jiiɗo civilisation ngaji kewɗi goni ɗo nde ngoɗo wuro wurdi nde woni nde ngo yani nde science scientifique en woni gandanɗa hoorema planétologue en ɓeeɗo archéologue en ƴeewi ndenditini gueɗe kewɗe gonnoɗe ɗon maynoɗe ɗon e gila datation ngaji carbone 14 ha mbawa hollirde wonde ɗum ɗo ko oɗo saaha tel feñnoɗo ɗum ɗo ko ni wano walla ɗum ɗo ko nilire rino ina laaɓi tan dillere leydi are mabɓe mawde dillere leydi nde ni woni bonni nde ɗo saare cuumu ñamide se ɗo saare yimɓeɓe carodiri eggi ɗon kadi eggunoɗo fof no yaade e gandal muɗum ka maçon gonnoɗa walla ka technicien quoi que ce soit gonnoɗa a yaade yimɓe maɗa a continue gandal ma ngal toon ɓe carima kadi aduna he ɓe duttotorima banggue ko wayno diwan syrie en fayanma hunde iran en faade leyɗele ɗen ɗon tan kadi puɗɗima ɗon hebbinde ɗo noon ne waɗi sahaji yimɓe nanɗo joomen diineji kono ɗiɗo diineji ɗi galda e diineji al asmaniyankoji won diineji jomiraɗo nelnoɗi diineji guenoɗi ɗiɗo ɗi nelanno annabaɓe ummiɗe to muɗum no kalana ɗum wonde kanko tan woni goto dewateɗo woni diine monothéiste en de monothéisme woni diine monothéisme ko diine Allah goto yo don noon ɗo men ɗeɗon diineji ko diine polythéiste en mbiyete woni diineji kewɗi en allaji kewɗi ɓeeɗo woni civilisation ɓeeɗo sumérien ɓeeɗo eɓe goodi fotino duuɓi ujunnaji 3 ha ujunnaji 5 ko adi jibinede annabi Isa ko ɗum koɓe wodnoɓe nden firti ko ɗin ɗon duuɓi e tawti duuɓi Isa ma woni hedde duuɓi ujunnaji 5 duuɓi ujunnaji 7 ha 8 ɓeeɗo civilisation men e même temps bo ɓe goodi o kadi banggue misra ga ene woodi firawnaji kadi no goodi e banggue afrique ɗo woni leydi misra ndi ha fayanma soudan e éthiopie ngo takki mayo nilu ngo ha yettanima ɗen ɗiɗon nokkuji woni liƴƴi kewɗi konno ɗo hay siko ne mbaɗaka répertorié anda ko hooli kanji kono noon wawi andede batteji tan hande yimɓe goto fof no gollirta ande wonde ngolɗo leñol de ɗum ɗo ko tawanoɗo ko no ubbiɗo ko e walla ndeɗo hoɗande mayni ɗo ndeɗo hoɗande de hande ɗum ɗo nandi ke leñol fulɓe walla nandi ke soninkoɓe walla nandi ke joolaji walla nandi ke bamarankoɓe yo ɗon tan wawata andede ko ɓeeɗo konnoɗo yo donc so tawino ko ndema e tawama ɗon batteji muɗum gaynaka tawama hen waño tawama hen e awo tawama hen kutorde goɗɗe looɗe mateje tawama hen cañuji tawama hen e gueɗe goɗɗe tafgo tawama hen donc firti ko no wawi tan andede wonde ɓeeɗo kam ɗum ɗo gollanno yo gartani e mbiɗen guila dawa dawi ko noon woni oɗo banggue e oɗo nokku yimɓe ne keewi makko sanne no feewi ɓeeɗo ko yejjitannoɓe nulal natta rewde Allah goto o mbatta allaji ha keewa e ɗiɗo noon ɗi kalten ɗo ɗiɗo allaji mabɓe ha keewi woni ɓeeɗo sumériyankoɓe ɓeeɗo eɓe juulanno kono noon juulu ngu kamɓe ko allaji jeygue ɓe ndewanno woni Allah gandanɗa hoorema ko mbiyeten mbiyata aduna moderne wiya majusien en manda ko konngol ngol firtiga majusien woni rewoɓe nangueji enen eɗen mbiya gay buuɗal nangue yo ɗum ko civilisation wonno e to fulɓe ne mbiya yimɓe ne ndewanno nangue ina duwotono so nangue ƴellitima e ina ɓeeno kuɓɓanno pooye ina duwo hen ina juula hen e so tawi mbuɗu nangue fuɗi yimɓe waɗa duwuji muɗumen sogue darima tawa duwe so tawi ngo moto kadi duwe e ɗum ɗon fof ko civilisation gotnoɗo wona fulɓe tan gonno ɗum ɗon ko leƴƴi ɗi foof ndewanno hay firawnen ɓe e kamɓe ti firawnen ɓe ne mbawi hewde ni keewini mabɓe kono abbo temedde 3 e capanɗe ko fawi no waɗa mabɓe firawnaji rewannoɓe allaji nangue yo wona rewanoɓe Allah nangue yo donc woni hen ko nangueji ndewanno yo donc firti ɗum ko civilisation tan gonnoɗo yo joni noon kalten ɓeeɗo assyrien mbiɗen woni ɓeeɗo sumérianaɓe e ɓeeɗo fodde wonde duuɓi ujunnaji 2 e temedde 8 ko adi jibinede annabi Isa e ni woni ɓe mbaɗi eɓe jogui diineji mabɓe ɗi ɓe mbaɗata ɗi ɓe ndewata koɓe juuloɓe
woni en ni hay soko juulu ngu wona en gandata exactement no ngu yaari kono eɓe juulanno juuluji 2 par ñalawma ndiɗo juuluji 2 par ñalawma ɓuri hen hawnade ko foof mbiɗen ko duuɓi ujunnaji 2 e temedde jeetati adi jibinede Issa firti ko Issa hoore muɗum mankira duuɓi ujunnaji 2 soit jibinede temedde jeetati soit jibinede Issa e hoore muɗum firti ko on ɗon saaha annabaɓe diwan wonɓe diwan Israila en faade hande Filastin Suria en e ɓeeɗo won feeññol on ɗon saaha kono kamɓe ɓeeɗo nde ɓe juulata ɗiɗo juuluji nde kamɓe ɓeeɗo simériyankoɓe e ɗiɗo juuluji ɗi wona juuluji Allah gooto o ko juuluji Allahji kewɗi kono noon ene hawni eɓe juulanno juuluji 2 en ɗum ɗiɗinande l'islam sanne e kadi ɓuri hen fof goɗɗum hawnade kadi eɓe pawanno juuɗe e becce woni kamɓe ɓe hono no qabdude ni waɗirte hannde ni hono no won qabdo wonɓe qabdata e kamɓe ɓe pawanno juuɗe ke becce ni hannde hono julɓe gandanɗa hoorema sunniyankoɓe mbaɗata ni kamɓe ɓeeɗo gandanɗa hoorema simériyankoɓe gandanɗa hoorema ɓeeɗo ko ɗum ɓe mbaɗanno ni ɓe juldanno e joni noon ɗum ɗon hawni holto ɗum ummi yo donc en jii yimɓe heɓe ne pooɗodira e banggue nelaɗo fawanno juuɗe e becce nelaɗo fawatano juuɗe e becce e ko wawi hen wonde fof tan enen kam wona toon paaɗen tan ke yidde famminde yimɓe ɓe wonde e ɗiɗo civilisation ngaji diineji e koɗi ɓooyi e diineji ɗi kadi goɗɗi ɗina gaari ma woni diine o so ari nandi dina e kamɓe koɓe mbaɗanno ko itta hen kala dendagal kono teddina kono bonna hoyna neɗɗo kono rewna Allah neɗɗo goɗɗum ko wona Allah diine o ara itta ɗum ɗon kono heddo ɗon aada o heddo ɗon e aada no wawi heddade taw no ɗum ɗon ittama yeru joni oɗo ko mbaɗo associé Allah ko juulannoɗo kono noon ɗo juulata nde wona Allah goto oɗo o juulanta ko nagge makko walla ko mbeewa walla ko leggal walla ko nangue walla ko hendu walla ko tooɓo o juulanta joni noon kono noon comportement physique o woni no darorto en no soppinorto no turorto en walla no diccorto en no fayto juuɗe e becce en no hoynirto juuɗe en ɗum ɗon fof waɗanno ɗum ɗon kono noon diine ɗe ngari oɗo diine asmaniyanke ari itti ɗum ɗon woni itti wonde ko nangue ngue walla itti lewru ndu itti jeyge ngue itta gandanɗa hoorema hendu ndu walla toɓo ngo woni kanko ɗeɗo diine asmaniyankoje gara itta ɗum ɗon kono noon physique o heddo woni hol ɗum ɗon mbiɗen weltinde makko juuɗe fawde mo e becce diccade en turade en e fawde juuɗe tinde en hoynirde juuɗe en no juulo waɗata ni fof physiquement ɗum ɗon wawi ɗon heddade donc e ɗum waɗi ɓeeɗo assiriyankoɓe ɓeeɗo sumériyankoɓe ɓeeɗo ni woni eɓe juulanno juuluji 2 par ñalawma ɗiɓinamde l'islam kadi ɓuuri hen hawnade ko kadi fawa juuɗe e becce kadi soɓe juula e kadi eɓe jogui kadi prêtre mabɓe woni kadi mawɗo mabɓe o toujours ɓe darima no juula kamɓe daroto jogo sawru daro e mimbar way ko mimbar ni daro wona e jogade sawru muɗum wayno mbaɗo khutba ni hono no watte hande ni e donc firti ko ɓeeɗo joni ɓe joguino ɗin ɗon diineji ɓe ndewanno ko allaji goɗɗi ɗi gona Allah goto o allaji kewɗi allaji nangue en allaji toɓo en allaji rigango en walla ko nandi hen wawi wonde hen foof kono noon e mbiyen e wonde so tawi ɗum ɗon yiitama wan noon ko statiji jiitaɗi ne ubbe leydi duuɓi ujunnaje e yiita waɗa date anda wonde ko oɗo civilisation jeyno ɗum ɓeeɗo mbaɗanno ɗum ɗon donc firti ko joni ɓeeɗo ko mbaɗanno ko juuruji mabɓe joyiɗi e dendagal gandanɗa hoorema juuɗi no pawarta e becce même hollu moɗon fofoof e ni woni ɗum ɗon heddima ɗon yoru juuɗe diineji gaari itti allaji kewɗi kono goppi ɗon physique o e min wa yiyandam kono wayi joni diineji gaari itti dendingo Allah e goɗɗum rewde ko wona Allah ko Allah goto foti rewede ɓe itti ɗon gandanɗa hoorema ɗum ɗon ɓe itti ɗon e allaji goɗɗi ɗi ɓe goppi ɗon physique o woni darade en fawde juuɗe e becce en turade en soppinade en e diccade en woni diineji kewɗi annabaɓe heɓe keeɓi hono ko way noon e kono noon ɗum ɗon o wodno ko adi diineji ummiɗi asmaniyankoji walla ɗi jokkodirani e diineji asmaniyankoji e ɓeɗon o godno yo mbiɗen e ko noon gurdam aduna way ko noon neɗɗiyankagal way ko kala ko jiiɗa ina woodi to ummi ina woodi to fuɗɗi ina woodi puɗɗuɗo ɗum kono holi on no wawi taw andaka walla taw puɗɗum o wona noon no wattidorini wona noon on ɗon woppirno ɗum e en dokki hen yeruji ɗo kewɗi wonde neɗɗo no fuɗɗo hunde yeru joni min jatam ala no andano hay suudu tural andano suudu tural ni waɗanno tan ko ƴewanno tan ko baramlifi ha heewa waɗa e lekki huura e lekki ki haɗa ɗum toɓo andano wonde ni wadde suudu tural tan waɗa hen gandanɗa hoorema fewno suudu ha feewa andano maade suudu bulunge andano huɓere andano senge andano terrasse anda étage anda yeru joni to huranno waɗi galle makko to honno ɗo to waɗanno tekke makko tan ni o huura ɗon ɗo e ɗon joni sa ɗum woni galle makko ɗum woni suudu makko komo wandi aduna ngo fof ɗum tan woni suudu ɓurno moƴƴude ndo jogui noon ɗum ɗon woni suudu ndo jogui noon
kono hande on ɗon joni duuɓi caggal duuɓi ujunnaji joyi jeegom ha ujunnaji sappo jawtude sa findinimo ari a hollimo joni galle Donald Trump a yimo wonde ko ɗum woni suuduma nde aɗa no yeddata o wiyata ko anda o jaɓata e nadde hen o wiyata ɗum ɗo wona gonga ɗum ɗo ko koyɗol ko ñingi walla hay ni neɗɗo hoyɗata ni koko andi neɗɗo so anda hunde hoyɗata saabu wawa hoyɗude ko ka meeɗa yiide e sa hoyɗi hunde tan tawata ka meeɗi yiide hono walla meeɗi nande honum hono haale kam koyɗol ma abonnement hen kono neɗɗo wawa hoyɗude ko anda wonko arata ɗo e duuɓi ujunnaji en mbawa ɗum hoyɗude par ce que ganda ɗum ɗon koyɗen tan ko selo ɗon ko woɗɗani moyen meɗen ko potten wawde fewnude e walla ko poɗɗen ko foti aroyde ɗo e hitande walla ɗo e duuɓi ɗiɗi walla ɗo e duuɓi sappo kono wawa hoyɗude ko gandanɗa arata ɗo e duuɓi ujunnaji nogas garuji walla ko nandi hen yo donc firti ko kala ko gaddanoɗa kala ko kollaɗa wat feere jangga ganda origine mum ganda holto ɗum ummi ganda holi puɗɗuɗ ɗum ganda ƴeewa taw neɗɗo jangguinɗomo holko holluma hen o holluma tan koko ɓeydi hen ko walla holluma hunde kono woruno aɗan ni walla holluma ko an koko jiɗɗa yiide ko kam neɗɗo ko ɓuuri hewde e innam aadiyanke neɗɗo e ɓuuri yidde ko haalanede ko yiɗi ko yeru joni sa namdimi ɗo namdal e hoodere pinal bawal Fadel délégat namdimi ɗo namdal joni e so tawi mi ari no yiɗirno ni tan o welto ayi o softo o welto kono noon hayso ko wona gonga de kanko noon ko ɗum tan o yiɗi ayi ɗum fadi neɗɗo no weeɓi funtude e hakkille neɗɗo ko hunde wemde funtude e so tawi a haalnin ko yiɗi ko tan aɗa waɗi ɗanninde wona a wifa ɗum ɗano an gona wadde haaju ma ɗum woni noon e gueɗe kewɗe ɗe gadde e meɗen e kolle ɗen mbiɗen ɓeeɗo ɓuuri ɓe walla leñol ɓeeɗo ɓuuri leñol ɓe walla kaari en ɓuuri ɓeeɗo walla ɗeɗo ɗemde ko Allah tellini men walla ɗum ɗo ko Allah tagui ɗum hokki ɓeeɗo en taw wodani ko ɓen gadima finde tan gadma fewjude hunde gadma fuɗɗude hunde gadima wadde hunde e mbawa arde holludemo ɗum ɗon yo donc ɗeɗo gueɗe foof oɗo civilisation gonɗo e aduna he ina wawi taw enen en joguinoma gueɗe baaɗe noon saabu eɗen joguino ko wiyete eɗen joguino koɗorle e ceerno Mamadou Sall haali ɗum to ceerno Mamadou Amadou Sall e gandanɗa hoorema haali to ñandede wonde mo namdo mbete ɗeɗo koɗorɗe ɗe kodnoɗen e diwan leydi Misra he mbete ɗen mbawi hedde hen preuve wonde ko fulɓe gonno ɗo walla mbete kamɓe koɓe fulɓe ɓe gonno e ina laaɓi tan sanne no feewi fulɓe e soninkoɓe ko yimɓe ɓooyɓe hoddude ko ɓooyɓe yaadude kadi nanduɓe aadaji e culture sa ari ɗo tawi ɗo hoɗande soninkoɓe to wonno tawi duuɓi junnaji ɗiɗi jawti walla tati to fulɓe konnoɗo awa seenude ɗe neɗɗo goɗɗo so ari ɗon tawi kamɓe fof nattiɗo hodde ɗo ko wuuro soninkoɓe wonno ɗo ko wuuro fulɓe wonno e sa ari a wi aɗa sernda koɗorɗe ɗe a wawa saabu archéologie mo tawata ɗon ko nayyi e beyi e baali tawata ɗon ko keeɗele e loode tawata ɗon ko deseji ne mbaɗa e kaaƴe tawata ɗon ko desina ɗon ko nayyi e lilli e ko nandi hen koɓe tapoɓe koɓe awoɓe koɓe wañoɓe jiyata ko laañen desina ɗon donc hono gandirta oɗo konnoɗo ɗo ina laaɓi tan oɗo civilisation mo joguiɗen hannde enen hirnage Afrique naaɓe woni fulɓe soninkoɓe aynaɓe wonɓe hen foof e liƴƴi gonɗi hen ɗi foof en koɗi e ɗeɗo leyɗele saabu ɗiɗon aadaji ko tawa toon ko yiita toon ko e womboje mabɓe kaaƴe guila e Libye hen ha yettanema nder leydi Mauritanie Attar en ha takkatanma maayo Nil ngo koɗorɗe ko yiita hen ɗo ko foof ɗeɗo koɗorɗe wona koɗorɗe gandanɗa hoorema yimɓe honnoɓe e ɓeɗo ɗo nokku woni hewnoɓe ɗo ɓe wiyeteɓe firawniyankoɓe en walla ko nandi hen wan noon e archéologie o ko yiiti ko e ko enen ɓeɗo hannde ko kutorɗen hannde ko e kutorɗen ko ɓooyani ɗo koko ɓenni ɗo ko enen jeeyi ɗum ɗon woni ko enen koɗanno e oɗon diwan firti ko en koɗi on diwan en ɓooyi hen kadi e yimɓe so ɓooyi ɗemgal men haale e ɓooyi ina ndendi ina jahata ngari fof wota ko goppi ɗon jawta ha yeeso firti ko yimɓe rendunoɓe ko yimɓe hoɗnoɓe ko yimɓe wannoɓe gandanɗa hoorema dental timmugal yimɓe so koɗani so mbaɗani ɗum ɗon tan firti ko ceer tat caro goto fof yaara banggue ɓooyi ɗemgal men majje en yii ɗemgal minen haale wa ñalawma hannde woni ɗemɗe men kaale firti ko e nde koɗɗen ɗeɗo leyɗele ɗe en keeɓino teddungal woni jaɓede koɗen ɗo kadi enen kadi jaɓen woɓɓe koɗo ɗon saabu wona kam koɗɗa gonɗa duuɓi junnaji ko an jeeyi ɗon e o firti ko ndema men awa men e gaynaka meɗen hokki en kadi teddungal ngal mbawɗen wurde yimɓe woɓɓe ha mbawi en jabde enen mbawɗen ɗumen jabde yo donc firti ko exactement tan ala preuve laaɓɗo tan wiyede wonde tan ɗo fulɓe ko ɗiɗo walla fulɓe jeeyi ɗo inde noon no nanda yimɓe heɓe ne keewi happitade inde joni jiyaɗa tan ɗeɓi nandude inde maɗa e tan kappitoɗa ɗum mbiya wonde ko an jeeyi e en nani ni to banggue won fulɓe wiyoɓe leydi Chine to wiyete ceenan men to ko ceenan men wiyete e ɗon gandanɗa hoorema addorto ko tewindirta kono noon e yimɓe ɓe mbiyata ko ceenal men woni ɗon ay ɗum ɗon joni ko haala mawko woni ɗon ko haala tan yidde fottude ne wiya wonde nande inde mum yana jeeya ɗum andi ɗon ko fenade wodani to yeru joni to wiyete Sinay
Sinay joni mo Sinay joni ko firti ko nokku mo gandanɗa hoore ma ɓooyɗo e diwanuji leydi Misra e woni hannde oɗo sahaa ko Misra jeeyi ɗum woni Égypte jeeyi on ɗon nokku e kono won wiyoɓe toon ɗon ko hirsinayi woni ɗon ayi kono ɗum ɗon fof ko hunde tan nandidinani kono mo Sinay firti ɗemgal hébreuyankore tan ko kaaƴe towɗe yo kaaƴe towɗe woni mbiya tan kaaƴe hono kaaƴe wuuro mon tan gonɗe seraji wuuro mon nde tan towɗe ɗe dow jeeri ko ɗen goni ɗon ko to ɗum woni toon kadi e mo Sinay donc ko ɗemgal hébreu wona pular wona arabe e ha joni noon wiyete Sinay walla ɓe mbatta tan Sinay ɓe mbatta itta hen mo kamɓe Misra naɓe kono mo Sinay wiyete yoto annabi Moussa e mbiyata nulato e ko nandi hen donc neɗɗo ko laaɓi ko tan saɗa hodda e neɗɗo aɗa itta e hoore aɗa identifié neɗɗo aɗa hokka wonde oɗo neɗɗo on koddi on jeydama walla onon jiidi alay saago nanɗon gueɗe hayso tati alay saago nanɗon nguru goo nanɗon ɗemgal walla ɗemɗe mon kawrtata heewi e nanɗon aada kono an oɗo neɗɗo on nandani aada on nandani guri hay ɗemgal mon ala foto hawritta hay konngol gotol mbiya wonde kay oɗo ummiɗa walla oɗo ko an wonno ɗum walla kañum wonnoma ɗum ɗon hankkadi ne ko haala tan to konnguɗi kawritta hunde ɗo mbiɗa wawi ɗo yiɗo pot joni taw pour ko pot jarniɗo ndiyam jarduɗo ndiyam kono taw kanko oɗo pot makko to firti ko ƴattore eyo mbiɗa wawi ɗo wiide joni warga neni paquet warga mbiɗa jogui ɗum ɗo e junggam he paquet ɗum ɗo paquet warga ay paquet warga taw oyoto kadi paquet warga firti ko gandanɗa hoorema okkam ndiyam yara ay donc firti ko to ƴettu ɗum ɗon tan mbiya ɗum nande dina wonde e ko maɗa ko en teski yimɓe heeɓe ne ƴeewa ko jeeyano tan konnguɗi ne kawrita mbima wonde ina nande dina ɗumen mbiya kañumen jeeyi e ko laaɓi ko tan e leñol fulɓe ko leñol ɓooyngol ko leñol ngol gandanɗa hoorema kawrugol e yimɓe heewɓe e civilisation ngaji kewɗi ina laaɓi sanne kadi koɓe hawruɓe yimɓe heewɓe kadi koɓe jiiduɓe yimɓe heewɓe saabu kala façon neɗɗo nane mabɓe aɗa yiɗo pullo boɗeje coyi mo gandanɗa hoorema ko haranmi ina wawi ɓurde tubak ni tan taw ko pullo de taw yumma koye bam makko e jaatiko en fof enna fof koɓe fulɓe kono omo jogui jeune e nana mofte nder ɓandu makko on saahaji waɗa manifesté e nder famille he woni taw omo wonto jiiduno e Hollande naɓe guila e jamonuji ɓooyi ujunnaji ɓennuɗi ay on ɗon jeune waɗa manifesté o yalta gandanɗa hoorema ombo wojji honande tubak onon Hollande on ɗon jaatiraɗo ɓennuɗo ɓooyo jiiya pullo ɓalejo kurum ha wayno ƴulmere ni yo ha wayno kawam caalo ni o kawam noon komi toñat ɗum yo e on kadi taw ko pullo mo gandanɗa hoorema meeɗino koddude yimɓe woɓɓe liƴƴi baaɗi noon kadi on ɗon hayso ko woni pullo duuɓi ujunnaje sappo ne tawi tan o meeɗi wondude e ɓe to jiidude e mabɓe o resnodirde e mabɓe kankone on ɗon neɗɗo e on jeune kadi ɓalejo kurum o waɗat manifesté en jiito ɓooyani ɗo to leydi Amérique e debbo goto boɗejo o jibini toon ko Hollande wonno o jibini toon ɓiɗɗo ɓalejo kurum e gorko o wi ko jeeya ɓiɗɗo kono noon nde ɓe jeehi ɓe mbaɗoy test ADN ɓe tawi ɓiɗɗo ko gorko o jeeyi ɗum ha 100% ala ni sikkitare joni no ɓe mbaɗi enquête ɓe ƴeewi ɗum ɗo fotata wonde ɓe mbaɗi remonté ha ɓe tawi wonde ma on taniraɓe nayo ɓennuɓe e tani ko meeɗi arde ga e Afrique resi ga debbo on ɗon debbo dañje muɗum ɓiɗɗo woni métis o debbo ko ɓalejo o nawti ɓiɗɗo Hollande ɓiɗɗo on woni ɗon ha wuuri ha maayi ha ɓiyum wuuri e maayi kañumne e joni o kanko oɗo debbo o ke origine ɓe enɗon o jeeya ayi kono noon taniraɓe ma won heewɓe jawti ɗon kono kanko debbo ko danejo tal o nandani hay ɓalejo kono on jibini ɓalejo kurum way woni jeune oɗo gonnoɗo e nder on to maɗi manifesté ga e oɗo ɗum no waɗa hen saahaji neɗɗo joni jibini ɓiɗɗo mo nandani e muɗum tan wiya wonde oɗo wona ɓiyam walla wona sikkitade hoto sikkito wonde ɗum ɗon ko ina ara ina waɗa ewa donc firti ko jiɗɗen wiide tan ko dendagal ko gaddana ɗen ƴeewen kadi kala ko jiiɗa hoto yaw kala ko keɓɗa waɗa feere jangga ɗum e kala ka anda aɗa wawi ɗum hulde kono hoto hulde ɗum aɗa waɗa woɗɗo ɗum walla aɗa riwa ɗum e ƴeewa mbete aɗa ɓato ɗum ƴeewa mbete aɗa faama ko ɗum woni ƴeewata ɗum ɓuural maɗa yo ko ɗum wonata moƴƴere maɗa kono so tawi ko adda fof tan walla ko waɗa fof tan walla ka anda fof tan mbiya moƴƴan walla ndiwta ɗum e firti ko jomum ɓeyto tan ko majjude e yoolade e woɗɗade aduna e janggen naaten aduna janggen naaten aduna ko aduna oɗo ko noon addiri ko ɗum kewni ko ni hono neɗɗo foti waade hannde ni ko neɗɗo foti wurdude ke yimɓe to ngoni waɗa concentré nokku taw ne wawi jogade konngol ne wawi jogade voix tawi ko goppuɗa dowri e tawa ɗum ɗon ne jogui konngol muɗum so nemama walla so toñama walla so hettama guesa muɗum walla ko nandi hen tawa ne jogui kalanowo ɗum tawa ne jogui neɗɗo jottinowo konngol muɗum kono so ala ɗum ɗon tan so yimɓe janggani ngala ɓen ɗon tan e konngol mumen ala ko yettoto ko mbaɗɗa fof ne wawi yawtude yo ɗum noon ko min ɓeydi hen kono ala e yewtere he ko ɗum ko gasirde yewtere tan e pour wajade yimɓe wonno kala ko jewɗen jiɗɗen yimɓe koye janggu yo paam aduna yo gandu aduna yo gandu kala ko gaddanoɗa hoto sikku tan ɗum ummi koto aljanna walla koto jomiraɗo ummi ƴeew won gaddowo hunde addanma taw ko intérêt muɗum woni hen e fewnanma ɗum laltanoma ɗum
tawa ko laltanoma hen kanŋe tawa ko jaañe ngoni nder walla kanŋe moƴƴini ni joomum laltanoma hen jaañe pour gila yide kanŋe o taw kam naftoro kanŋe o tawa ko jaañe ɗi tan gondi ɗo an jiyata a weltaki hen ɗum moƴƴani a yiiɗa ɗum yooɗani a yiiɗa ɗum won tawa noon andu ko woni nder ko so andin ɗum ma taw ɗum ɗo kanŋe woni nder to yo noon bandiraɓe diine gande kese on calminama noon fof kuuɓal yo jaam Allah kisal on dennagal wondiɓe mon gonirɗon foof yo ɗum wonno hande yewtere meɗen e diineji ɓennuɗi ɓooyiɗi walla civilisation ngaji ɓennuɗi ɓooyiɗi